holmo jaarat jaratmi ko ɓeɓe tampani ɓeɓe kaɓani ɓe dariɓe ladiɓe sembinɓe haɓeteɓe gam woto sambo woppu nene rewa e tenoɓe gese pular ɓe lewi ɓe gawi alkule puɗi ɓe ndemi cellu ko wufti defte e jewte maggal min mumri jangude e janguinde ngal min coñiri eskey dewiɓe majjere ɗemgal maɓɓe hanani koɓe fellanoɓe ngal jihaadi ɓe koyani jaranmi ko ɓe e pular koɓe windoɓe aadaji kala koɓe wittoɓe gande kala e leñol maɓɓe koɓe saroɓe yiɓɓe mbimi e wimaɓe koɓe findinoɓe so won jettaɗo paame koye won jennaɗo an jettore dañata an biɗo guesa pular moƴƴata e keeri mabba jala cerkita mbiya ƴeewe ɗe ha ngaɓe ɓe binata eskey yurminima an mo famani wallahi ka janguɗo mo finani rem peccen ka daraniɗo e guesa janano ka cirñiniɗo kono kay andu jawe luɓata komo nene tafanno kono wonamo kalifa lumno an sino lasli ko cokki wonno mataw hande a firtanno kono faam so karallagal mbaɗata so hiisa walla science jangata so e pular ma chinois jangirta helme ceerat kono mbaadi e mijande a waɗata